Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Inchallah. Naam, ɓe makteɓe nene Zeynabu Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray min weltori seena mon o, yo Allah waɗa judda janna. Haray min landal an ngal ko wona goɗɗo sino gollude ni, wano dankagol nawnuɓe. Ma nawnuɓe jooni noon hara jonna eɓe lekki ta noon kin lekki hara kullil ngel no toon kono hara an a annda. Jooni noon haray ko ɗum woni ñaawo. Hara lekki hara wona kullil ngel no jille mum. Kulli faamaali ɗum ɗo. Ko sewi ngel hara leɗɗo makko sewi wona gelatine hara no e mum ina ko ga gelatine hara kono ko sewi ngel iwe e mum. Ah, hara lekki kin no hara batte kose no toon. Hii. Kono hara on tigi noon hari annda. Ko on tigi annda ko fof aɗa nanngitirta on tigi. Si tawi no woni hara an hari on tigi anndi noon haray ko yo accu ka haray ko no waɗi. Jooni on ko ngin kulli ko waɗa nder toon, ko sewi ko, kose ko waɗa nder toon kon, ko seeɗa ka, ko ɗum lekki kin fof ko kose? Na lekki kin fof, haray ko seeɗa ɓe waɗi e mum, to ngasa wona pourcentage ni ɓe waɗi e mum. Kono haray do batte mum no toon. Si tawi ko seeɗa tawa na ɗum ɗon woni ko faanda ko woni makko suudu on, non haray ko taabi la hukma lahu. Non haray on tino waawi ɓe jonnude. Si tawi pourcentage on ko seeɗa ni woni ɗon. Maana ko lekki kin ko huunde wonde goo, kono ɗum ɗon no wattora nder ton, gokku seeɗa ni. Ɗum wiyetee istihlak, haray, ɗum ɗon haray, ɗum ɗon haray, no, on tino waawi jonnude ɓe. Ɗon on tigi no waawi jonnude, kono wona so tawi wonande hara ko on tigi jonna ɗum ko lattan kañum ƴettu, kañum haray waata ƴettude, wonande juulɗo. Si tawi woni no ɗuuɗi ton, si tawi ko batte gokkun ni, ani kala ko huunde harmunde, ma no wano beere, ma ɗum ɗon, si tawi ko pourcentage senni zéro virgule ji, haray waɗi istihlak. Si ɗum unkama e huunde dagiinde, haray alaa batte hannde kadi. Ko no wiyete, ɓe fuga han wiyata istihlak, yani huunde harmunde gokku tun ni, jillaama e huunde dagiinde ɗuuɗunde, tawa batte mum anndata ko few, so'ata ko few, ɗum ɗon haray no dagi. Faamni ko, on jaaraama, albarka, Allah ko barka. Assalamu aleykum. Ah, wa aleykum salam. Naam, haray min udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Haray ɓe maketeeɓe ɗo, Mouhammad. Assalamu aleykum. Maketeeɓe. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. On jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, na alaa toon, min gureeji ɗin fof no e jam? Yettude Allah boy, e jam, alhamdulillah. Ko woɓɓe ɗum lilan ɗo wo haray si tawi gollugol e hôtel no dagi ara gollugol toon. Ara ko fittugol wano weƴƴitugol ganda ɗe, moƴƴigol toon. O ba noon haray woɓɓe koɗo yaha e toon ara na jokkidirɓe e Islam. Mi sikka nde mo golla toon haray worɓe o, kanko e worɓe haray ɓe wondaaka nder chambre ji toon. Eyi, wo ko wawi haray ko woɓɓe waalike toon hara na julɓe ma ɗum hara na jombindirɓe. Ko dagi hara no yogol sansana ɓen ɗon kon ko weƴƴita ɗon weƴƴita. Wona ko harmi. No dagi ka on tigi. No dagi ka o sansa daraje, sansa daraje ɗen o loota toon, no dagi ɗum na en. Yani gollal ngol kefeero. No wona ko foddi julɗo, puisque julɗo ko julɗo no sengo dow. No jogii teddungal ɓuri kefeero. Sabu ko julɗo on, ko o ɗofti Allah kon, ko o rewata Allah kon. Mo teddi ɓuri mo rewata Allah. Ɗum ka sikki alaa e muɗum. Kono, si tawi ardi e noon haray, noon nde man harmi. Si Allah gollal ngol, mo wona julɗo. Ko won tun yo rende tawi ko sonna. Haray woɓɓe yahay toon hara ko zina ɓe woni waɗude toon, wo hara sansal ngol ɓe woni ɓe waɗude zina ɗon, so tawi hara no dagi. Ko ɗum ɓee ɗo landiɗo. Ah, wallahi, ittugol daraje ɗen ɗum na fus. Ittugol daraje ɗen. Joni wona ko konti fayda, wona kamɓe woni e gollande. Ko woni homɓe woni e gollande? Jon hôtel on woni e gollande. Naam. Ko jon hôtel on woni e gollande. Ɓeeɗa ko aray ɓe yoɓa. En tout cas, si on tigi heɓaali nokku goo no waawi gollugol ɗum, mi wi'a wonde ɗum haray no harmi. Ɓay nde wonno, no dago jooni ka goɗɗo ƴetta goɗɗo golle fii yo lootu, yo loota mo ka soɓeeji woni. Ka soɓe woni. Yo buusitan mo hurgo. Yo lootan mo kabine on. No sella. Ɗon ko soɓe. Donc, si en wii konti woni maniyu maɓɓe on ko soɓe. Jooni bakkaatuji ko ɓe waɗi kon ɗum ko kamɓe, bakkaatu on alaa ɗon. Bakkaatu on yahi, ɓe yaade bakkaatu on. Jooni ko heddi ko batte on, wi'en ko maniyu on, hiɓe hibbi maniyu on ka daraaje. Ko garooɓe, ko ɓe mooɓay tun, non ko mooɓetee ɗum naɓe, ko woɓɓe goo woni wuppoyde. Ko machine ji woni wuppude. Kanko ko yo mooɓu ɗen, non o munda o liɓa. Moddataa mo kadi ka ɓanndu makko, mi sikka modday mo. O adda daraaje goɗɗe goo laaɓuɗe o weƴƴita. Maanaa ko konti, yani ko golludugol ɗe, ko ƴettugol huunde konti soɓunde. No annde ban harmi. Ko mi anndi kon, kono noon si on tigi heɓi nokku goo ka tawata ko ɗon ɓuri wonde teddungal, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Gollal ngol noon kadi ɓe jombindiray ɓe, hara ko kamɓe nannduɓe ɓe jombindiri. Hara debbo e debbo jombindiri, ma gorko e gorko kadi. Golloygol ko suudu ɓen ɗon kadi, haray ko honɗum wi'i ɗum? Way fof no yahi e oɗa masala. Ko honno wonti woni gollande ɓe ka cuuɗi maɓɓe? Eyi, ɗon kadi ko wano weƴƴitangol, moƴƴingol, fittangol ɓe suudu mum. Wonaa ko harmi, bakkaatu maɓɓe ko e hoore maɓɓe woni. Bakkaatu on yandataa e hoore on tigi. Yoni maanaa on tigi woni e gollude kon ko batteeji maɓɓe ɗin. Batteeji neɗɗo, batte neɗɗo on ko laaɓuɗum. Si tawi jooni on tigi yari o luttini, koko laaɓi. Ɓanndu makko ndun, si tawi ndu jiiɓaa soɓe, koko laaɓi. Jooni, ka ɓe woni e cippude ɗon, ka ɓe woni e jooɗaade ɗon, ko ɓe woni e meemude kon, ɗum non fof naa ko tuuni. Si tawi ari hara ko soɓe, wano maniyu ma coofe ma ɗuma, ɗum ɗo ko huunde, yani, ko soɓi, kono ko soɓe on ko harmi ko ñaamugol ma waɗugol e ndiyan, salligo ma looto. Kono si ko ƴettugol soɓe on naɓa lootoya, ɗum ɗon ɗum haray no harmi. Ko woni noon, julɗo fotaa e gollugol ɗum haray ko jaasingol hoore mum. Kono noon, ɗum no harmi. Bel ko mi anndi kon e mum. Naam. On jaaraama, buy Allah ittu e joddi aljanna. Amiin ya Rabbi, amiin ya Allah. Awa, lan udditande hikki ɓen ɗon. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 31 40. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Naam, haray lanndal an ngal ko goɗɗo himo kanko e ɓeyngu makko. Sonnaajo on non ɓe wondi e moodi makko ko yahata duuɓi 14, Allah okkidaali ɓe jiidi. Gorko on kañum o jombi tun o jiidi. Aray non sonnaajo on, so ndo o inna e moodi makko, o faala e moodi makko, newna mo, o yaha, o ndaara si Allah okkoya mo nokku goo, moodi makko inna, awa o newni. Jooni, est-ce que haray ngol konngol ɗo no waawi wonde sabu cergal? Eey, ko cergal non. Si tawi sonnaajo wii yo moodi mum accitu ɗum, o inni o acciti. Ma yo, maanaa newnanan mi yaha nokku goo, mi ndaara si mi heɓay ka mi jiido. Ko maanaa accitan. Si o inni mi newni, ko maanaa rewa acciti. Ɗum ɗon ko cergal kontaade. Ɓay ɓe waddi ɗum laaɓi buy, sonnaajo on innay tun, jooni mi faala yaade, gorko on inna awa, ella alaa. O inna, a, ko ɗum ɓuran ma, gorko on inna, so tawi ko ɗum Allah ñaawi, hara ella alaa. Jooni no ɓe waddi ɗum laaɓi buy, mi haray anndaa so tawi ɗum fof no konte cergal. Kala ka debbo on torti hoore muɗum, gorko on wi'i newni, ɗum noon ko cergal kontete nan? Naam, awa, inchallah. Naam. Awa, ko baraji. Assalamu aleykum. Amin. Jaaraama, barka. Naam, ɓe naatiiɓe ɗo kadi maakete. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. Naam, wa aleykum salam. Docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, min ko mari ko mi lanndoo, si tawii sonnaajo jooni no juulude, defte makko ɗen yaltitii, si tawii hara julde makko nden boni. Honɗum makko yaltitii? Na? Honɗum makko yaltitii? Teppe ɗen, docteur, teppe ɗen wo. A bonnataa julde, kono ko ɓuri moƴƴude hara teppe ɗen no suuɗii. Ɓay neene meɗen, oya, Ummu Salama, o lanndino Nelaaɗo, o maaki, ene Nelaaɗo, sonnaajo no waawi juulirde jilbaabu tun? O maaki, si tawii jilbaabu on no yottii, no suumi teppe makko ɗen. Hii. Ko ɗon woni holli on nde hara no ko ɓuri moƴƴude kon yo teppe ɗen hara no suumi. Kono no teppe sonnaajo on wonaa awra, si ɗen ɗen tun, ɗen ɗon teppe ɗen si yiike haray bonnataa julde nden. Kono noon ko ɗe si ɗe suumike, ko ɗon baraaji ɗi ɓurta ɗuuɗude. Naam. Naam. Ɗo micro on, ɗum fermi. Docteur, woɓɓe no acci ɗo nelal, ɓe inni wondema haray kamɓe hoɗo ngon hiɓe créé groupe hun, hara ko fii misiide maɓɓe nden, fii wallindirgol golla ka misiide ton e fii jokkugol enɗan e anndintinirgol ka diina. Wo kono ka groupe hun ɗon, worɓe e rewɓe no jilli ka groupe hun, ɓay ko kamɓe hoɗo ngon fow jilli ton. Kono haray ɓe itti ñallal gootal, ɓe waɗi ngal ɗon ñallal, haray ko fii sonnaaɓe ɓen tun, ko kamɓe tun naatta nden ñannde waɗa yewtereeji. Kono non ɓay ɗon anndi ko groupe haray ko audio, so a yewti a accii ɗon, si worɓe ɓen aroyi kadi, ɓe waaway jentitaade. Wo woɓɓe non inniiɓe ɗum ɗon moƴƴa, woɓɓe inniiɓe naatana. Wo jooni non ɓe woni confuse, ɓe anndaa ko honɗum ɓe waɗata. Hito sonnaajo ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, hito sonnaajo wonaa awra, si tawii o wowliraali e mbaadi no pooɗugol worɓe ɓen e makko. Tawi ko yewtere nii tun, ko e yewtude jooni ko honno waɗirten jokkere enɗan, waɗen huunde kaari ka meɗen. Donc, fii yo en waɗu lekkol ka meɗen, mo bee yo ittu ɗum ɗo, ittu ɗum ɗo, nii, nii, sifa ko nii haalaaji ara ko voie normal on. No dagi, hay si worɓe en heɗoyke ɗum. Ko woni dagaaki ko hito sonnaajo tawa ko sonnaajo faalaaɗo gorko. Wonde no woodi no sonnaaɓe ɓen wowlirta. Yette soojo nanani ɗon tun o annda oɗo e newa no faala, o ko faalaaɗo gorko nii. Si ko ɗum ɗon haray dagaaki. Kono si ko ɗum ɗa haray, no dagi ella alaa e muɗum. Naam. Naam, jooni lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗo. Ɓe maaketeeɓe Ramadan. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min ko goɗɗo lanndii lan ɗo, o yewtidi e moodi makko, moodi makko inni no jombude, o inni wo si a jombay, haray mi ronndotaako hakke hay gooto. A annditay ko enen ɗiɗo ɓuri wondugol ga. Si a jombii le, mi ronndotaako hakke goɗɗo. Wo moodi makko inni no anndi. Wo moodi makko yehi jombi, jooni non moodi makko ari. Sonnaajo non haɓɓiti moodi makko ko balɗe ɗiɗi ɗiɗi o waaloto takko moodi makko. Woɗi e balɗe o yaha o waɗa saamu e makko ɗi. Ko jooni non moodi makko no innude, o ɗoftaaki no innude, o alaa mo nanande. Parce que o alaa waɗude ko woni mo lanndaade kon. Wo jooni noon, moodi makko no innde mo mari bakkaatu. Wo est-ce que haray mo mari bakkaatu e ɗum ɗon, ɓay ko évitugol ƴettugol ñalaaɗe siina makko ɗen o woni hulude? Wo ko honno warrata ɗum? Siina makko no on to? Siina makko wo ko Afrik woni. O ɗon nano mo gerdata. Fannin moodi makko no ɗon, siina makko alaa ɗon, mo alaa ɗon alaa ñalaande. Ko woni ko yo yeeto moodi makko, e beru wo ko moodi makko heɓi feere, yo yahu Afrik kadi o jonnitoya on ton haqqe makko. Si moodi makko iwi ka makko ɗon yahi, ka ɓe woni ton yahi Afrik, ɗon haray ko on sonnaajo ton tun jogi ñalaande, ñalaaɗe ɗen fop, haray ɗon na ko senndaa ɓay o yanoto, o yanoto. Si moodi makko arti ka won ton Europe, haray sonnaajo wonɗo Afrik on, o alaa haqqe ɗon, haray ko wonɗo ɗon woo, ko on ɗon e jogii ñalaaɗe ɗen fuu. Kono noon yo eto, hara wonɗo Afrik on kañum kadi hara o, kanko kadi o heɓay seeɗa. Kono na yo wi jooni ɓay, jooni ko yo ɓe senndu ɗon, ko balɗe ɗiɗi o yahata ka Kayborru, ɗeya balɗe ɗiɗi sina makko wonɗo Afrique on ɗon, haray ko yo gorko on yo waalon ni kañum tun e wula ɗon. Ɗum haray na noon dey. Naam, wa billahi tawfiq. Ok, yafo ɗon. E goɗɗo kadi, ɗum ɗo ko fiyan. Goɗɗo no waawi ittande sadaka sina makko maayɗo? Sina makko? Ɗi ara on tigi, ya. Miɗo joginoo sina kono fiɗɗini, Allah inna mo yaafo. Miɗo ni wondi noon e fayɓe makko, miɗen ni, miɗen yurmodiri. Jooni noon o ara mi, miɗo jooɗi, miɗo mari fii ittugol ni sadaka, hara noon jooni mi yiyay ni ko groupaaji no ittirtee ni, hara miɗo ittude. Si mi anniyike ni wonde innugol miɗo ittande sina an, haray ɗum ɗon no jaaboo, ɓay ɓe inni ko mawɗo on tigi tun, on tigi jaabanto sadaka on. Ko ɓuri moƴƴude ko yaa du'ano mo. Du'ano mo moƴƴi. So a du'i kanko pellet, ɗum ɗon si Allah jaɓi, e baraaji ɗin hewtoyay mo. Ka sadaka no yeddondira, si tawi on tigi waɗi sadaka, hara na mawɓe mum waɗani sadaka, o anniyike ko faatiiɗo, ko on wano sina makko, ma koto makko, ma bappa makko, ma kaaw makko, ko ɓen jeyi baraaji ɗin. Wano Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, e karamokooɓe buy no yaari Imam Ahmad e hoore mum ko riwaya, mo o filli e Imam Shafi'i, ɓee ɗoo fof no yaari wonde baraaji ɗin hewtoyay. Kono Cheikh Albani e Imam Malik, kamɓe ɗoo ɓe ni no hewtoyta, ko neɗɗo on ko ko waɗani hoore makko kon, ko ɗum ɗon tun o mari. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujzahu al jazaa al awfa. Neɗɗo mara sina ko o golli kon, ko o golli kon joddi mum ndin o yiyay, o yoɓe kadi haa timma. Kono mi tanƴini ko ɓuri ɓattaade nanndugol ngol ko wonde baraaji ɗin hewtoyay. So a waɗanii sina maaɗa on sadaka ɗon, a anniyike baraaji ɗin kanko jeyi, inchallahu, baraaji ɗin hewtoyay. Kono ɗuɗɗin waggol du'a on, ɓay ɗum ɗon kay yeddondiraaka si baraaji ɗin hewtoyay, si ɗi hewtoyta. Wa billahi tawfiq. Jaaraama, yo Allah waɗan en joddal jam. Naam, amiin ya rabbi. E maakiteeɓe ɗo, Ahmad Wuri Diallo. Assalamu aleykum. Ɓe maakiteeɓe Ahmad Wuri Diallo. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, docteur, ene jenti on ɗon. Naam, assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Ɓe nande, continue tun onon jooni, ɓe nande. Naam, docteur. Naam. Alaa laaɓude hajja, naam. Ligne mon on laaɓa, awa nan. Habbe men udditana. Tawi. Naam, e lanndal ngal ko ittugol zakka, si tawi woni hara goɗɗo no ñawlu ma, exemple, wona wa 40 millions, par exemple, hara franc CFA, exemple, hara mo ñawlu ma ɗi ɗon ɓaddi ko ñamaande e nder, par exemple, 5 ans ma ɗi ɗon. Jooni noon, haray ɗin ɓuri ɗon. Ko an wonɗo gollirde ɗi on haani ɗi ittande zakka ka, ka ko kanko tigi tigi jeyɗo ɗi on tigi tigi? Ah, si tawi o ñawle ɗi, ko yani naya gollan on sendontono on, o ñawle ɗi wonde ko ya gollituɗi e nder duuɓi 5, jonnita mo waɗin ɗon, ko kanko ittanta ɗi zakka, imma o itta e majji kanji tigi, ma o itta e mbuuɗi makko gooɗi o jogii toon zakka majji on, ma o yamire an ya ittu e nder majji zakka majji on. Kono zakka on ko kanko farli, ko waɗi ko jawdi makko kanko. Naam, naam. Jar. Barakallah. Eyo. Naam, hara min udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 2620. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na e jam toon? Alhamdulillah, docteur ene jenti on ɗo. Awa, hara mi wiide docteur en, assalamu aleykum wa rahmatullah. Yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Wa aleykum salam wa barakatuh. Onon men. Awa, bon, lanndal an ngal no, ko lannde ɗiɗi, goɗɗo lanndi gonngal wattira e lanndal an ngal, kono ko huunde wootere. E ka banngal jakka, o si tawi woni a golli lebbi jeego, a heɓi yeru nisaabu on, wii tun ko kadi timmiti hitaande tawa a ñaami ɗin ɗon. Jooni haray ko honno on tigi gerdata, ko yo on tigi ittu jakka timmi hitaande ka, haray ko honno on tigi gerdata, ɗum ko go'o. Jooni o maakani ɓee ɗoo ko joom mum duwa ittande jakka so o ñawli mbuuɗi. Jooni noon, si a ñawli goɗɗo mbuuɗi, tawi woni a anndaa nde waawataa hettude, sa hettayde ma, sa hettude, haray ɗa waɗɗi, no waɗɗi ma ittugol jakka fii ɗin. Asi, on jaaraama. Si tawi neɗɗo heɓi nisaabu, ko yani, ko yoni ko itte zakka, o wondi e majji ɗon lebbi jeego, tawi o ñaami ɗi, imma o ñaami ɗi fof, ma o ñaami haa lutti, ɓeru ko lutti ɗon ko yona ko ittane zakka. Hitaande timmitoyi e ɗin ɗon, ɗi timma ko ittane zakka, o ittanta ɗi zakka. Ko yo taw hara montan ko o jogii kon no timmi nisaabu ko ittane zakka, ɗi wona kadi hitaande e juuɗe makko. Amma so ñaami ɗi ado hitaande timmutude, haray zakka waɗɗaaki. Naam, amma wonde si tawi goɗɗo no ñawli ma, si tawi hiɗa fellita hetta ñamaande nde faalɗa o, a hetta, ma nde délai on hewti o, a hettay, ɗin ɗon no waawi sa halfinoy ɗi, a ittana ɗi zakka. Amma si o ñawlike ma, tawi a ronkuno hettira ɗi few, délai on hewti kono o mara, ma o sali few, a mara feere makko non. A mara doole makko, o wi o hakkilaaki, o yoɓata, o alaa yoɓde. Rew ka rewɗa o, hakkitande makko alaa. Ɗo a ittanta ɗi zakka. Hay si ɗi woni e duuɓi makko, e juuɗe makko duuɓi. Sa hettoyɗi non, Allah moƴƴike ma a hettoyɗi. Ittana ɗi zakka fi hitaande wootere feƴƴunde. Hay si duuɓi buy feƴƴi e hoore majji e junngo oya. Ɗo ko ñamaande taƴinaaka hettete fes. A naadi juuɗe e koyɗe a ronko hettude few. Ɗo a ittanta ɗi zakka. Haa tuma hettoyɗa ɗi wo, ittana ɗi zakka fi hitaande wootere. Wa billahi tawfiq. Naam, haray ɓee ɗo ɓe deƴƴii, ɓe ɗon kono ɓe deƴƴii. Jooni mi hewtitande woɓɓe ɗo, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe Fatoumata Binta. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, docteur Elen. Salamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lanndal an, ko lannde ɗiɗi haray mi mari ɗo. Lanndal aranal ngal ko wano ɓe iwɓe jibinteeɓe leyɗe Turka. E wano tunningol ngol, ko honɗum haray diina ka yamiri? Wano sunningol ɓe? Hee, wano sunningol jiwɓe, ko honɗum diina kan inni ɓay ka leyɗe Porto? Ah, teddingol sonnaaɓe ɓen, yani sunnina ɓe, diina kan no rerɗini e muɗum ko sunna. Wona farilla de, kono noon ko sunna moƴƴuɗo kadi, anndanooɗo, gollitiraaɗo, woowaaɗo. Ɗaɗo maaki, "Idha ltagal khitanani faqad wajaba al ghuslu." Si awraaji ɗiɗi sunninaaɗi ɗin, ɗum ko awra gorko on e ɓeyngu muɗum, si ɗi ɗiɗi naatondiri, haray lonngal waɗɗike. Ɗum holli wonde sonnaajo on kadi ko yo sunnine. Ɗen anndi Ummu Atiya radiyallahu anha, oɗo sonnaajo ko kanko teddinayno sonnaaɓe ɓen Makka. Ɓaawo ɓe feri, ɓe seenike Madina, Laaɗo maaki, "Ene, sonnaajo, ko wonuɗaa waɗde Makka kon hiɗa addori?" O wi'i, "Hii." Laaɗo maaki, "Awa ta ɗuɗɗin haa nani, ta uɓɓutu, ta irtu haa saka ɗuytanoyaa moodi makko heɓoygol dakamme on, wota fanɗin kadi haa waɗo hakkunde ɗon." Almuhimmu, ɗi hadisaaji arɗi fii sunningol sonnaajo hiɗi ɗuuɗi, hiɗi selli kadi. Jooni noon, si tawi ka leyɗe Porto, tawi on tigi si o teddinii jiwo on, o sunninii mo, o heɓay problème moolanaaɗo, yo accu ɗon taw haa ñande Allah newnoyi, o aroy ka amen Afrique ga, o menen so ari ga, inchallah, o teddinte hara problème alaa. Kono Hay menen ga kadi ɓe faalama wiide ɗum kadi ko toŋa ɗum. Wala kullin, si feere heɓike ko yon tigi teddin, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko sunna. Si feere heɓaaki few, wona farilla, hara hatta jiwo on ko julɗo, ara e ko ɗuyti kon ko seeɗa. Naam. Naam. Awa, hara min udditani ɓe numéro mum sakkitori 6176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur, no jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya fedela ma ɗo lande. Mi inni si tawi hara goɗɗo no nande no hara no jentade bayana ni, si inde Nelaaɗo yewtama hara no on tino e nder hurgo lotorgo. Kono hara na lotagol naadi on tigiri toon, ko alhaali ni tunatiri on. Si tawi on tigi no waawi wi'ugo sallallahu alayhi wa sallam on kañum kadi. Eyi, mo waawi wiide ɗum. Kala ka on tigi woni tawi no laaɓi, hay si ko e hurgo, so tawi hurgo ngol no laaɓi, on tigi no waawi juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko o nani inde Nelaaɗo o. Naam. Salmitagol ngol, si tawi noon kadi goɗɗo salmini, hara iɗa nder toon kadi, iɗa waawi salmitaade? A ko ɓuri moƴƴude kon ɗo, yon tigi maatin tun o anndina wonde hara himo toon. So yalti noon, o salmito. Ko waɗi ka hurgo toon, wowlugol toon, no aña. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo maaki, Allah no monano yimɓe ɗiɗo, ɓe yaha ɓaawo hoggo. Ɓe jooɗo e huntugol haaju maɓɓe, hare ɓe yewta ɗon. Nelaaɗo maaki, oɗo hadis, "Inna Allaha yamqutu ala rajulani yakhrujani lil gha'it wa yakshifani an awratihima wa yatahaddathani." Jooni noon, ka hurgo toon, so tawi on tigi woni toon ko fii huntugol haaju makko, wonaa yo wowlude. Amma so tawi mo naati tun fii wano wuppugol ma ƴettugol goɗɗum, ɗon ɗon mo waawi salmitaade, mo waawi, ɓay na alhaali fii huntugol haaju o ɓortaaki. Ɗon mo waawi salmitaade, mo waawi jaabaade téléphone, e mo waawi, si tawi o nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam innde mon no wowle, o juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa billahi tawfiq. Awa, yaafede mi lanndito on ɗon ko yowondiri Alqur'aana on kadi. Si tawi hara goɗɗo no fala janngude Alqur'aana jemma ma bimbi subaka ni, hara noon on tigi yiɗa dérangugol yimɓe ɓe wondi ɓe, hara on tigi no waawi sownditagol jannga ɗum ɗon, haray na ella? Eyi, na ella. Mo waawi sownditaade o jannga. O dagi. Awa. Naam. Awa kadi. Naam, haray min udditanii ɓe maaketeeɓe Mouhamadou Saliou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Son gayni ɓe ɗo, miɗo nula ɗo lande ɗiɗi e docteur nani. Son gayni ɓen ɗon. No problème. Hannde yimɓe ɓe no ɗuuɗi moƴƴa ga. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur ene jenti on. Mi salmini ɗon docteur. Mi anndaa si ɗon waɗi haut-parleur, hito mon ngo alaa nanaade. Jooni noon no nanaade? Eyi, ɗo no nanaade, naam. Awa, on lanndal ngal hay ko yoɓitii ko fii noddingol wonande paykoy koy, ko hellifaaka koy. Si tawii duuɓi no haɓɓa, e si tawii kadi no selli, paykoy hara ko waawi noddingol, noddu ba yamira koy koy noddi. Awa sonki, naamu. Ɗiɗi ukkondiri, naam. No dagi, o anndi noddinaandu, so ini al adhan huwa al i'lan. Huwa al i'lan ko anndingol, ko humputugol yimɓe ɓen wonde wagtu on naati. Si tawi ko fewndo ka wagtu on naati ɗon, anndaama wagtu on fewndike. Ɓay kun noddini, kun waawi noddinde, kun noddini konnguɗi noddinirteeɗi ɗin. O faljaali, hara yoni. Ko ɓuri moƴƴude yo taw hara ko hellifaaɗo, yo taw hara on tigi no laaɓi fewndo ɗon, yo taw on tigi no dari, yo taw on tigi no fewti qibla on. Ko ɗum ɗo woni, ɗum ɗo ko sifaaji yiɗaaɗi wonande noddinoowo on. Kono ko yonata kon, ko yo taw hara on tigi no anndi nde wagtu on naati. Yo taw hara ko konnguɗi wowleteeɗi ɗin kadi ko noddinaandu ko ɗin on tigi wowli. So o wowli ɗum haray gasi. Payko kun no waawi noddinde. Wa billahi tawfiq. Naam. Haray mi udditani ɓe numéro mum sakkitori ɗo, 85 72. Assalamu aleykum. 85 72. Assalamu aleykum. On jaaraama, Hujjay. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, wona alaa toon ɗon e jam? Jam tigi, yettude Allah. No alaa e mooɗon? Alhamdulillah. E lanndal an ngal haray e ko fii ka zakka. Wano si tawi goɗɗo hara o heɓiino mbuuɗi, e timmiino, timmata kon hisaaba on, e duuɓi feƴƴuɗi ɓaawo ɗo, kono hara on tigi, e on sa'i hara wattanaayi la e piiji ɗi, ma ɗum hara anndaa hay zakka no itteteno, mo duwano ittangol mbuuɗi ɗin zakka. Hara non on tigi ñaamiino ɗin ɗon mbuuɗi fow, jooni non, e ko woni heɓude kon, himo heɓude tigi, kono alaa tawtindirde hitaande kala. Haray kono annditaa kadi ko wano mbuuɗi jelu o joginoo aranun, kono normal mo anndi haray e mbuuɗi hisaaba on timmiriino mo ko feƴƴi. Jooni ko honno on tigi duwaa gerdude, so tawi faaminike? Faamike, faamike. O anndi ɗum, on mo ñawli. Zakka on, ko bee ɗum ɗon, ko bee o yoɓa. Jooni non, ɓay o anndaa ko jelu juste o duwano ittude. Heddike jooni ko yo hotto. O inna, ha, e ɗii duuɓi, ko mi duwano ittugol kon fof ɓurataa hasaaba kaari. Masalan, wi'a ɓurataa 200 euros. Ko boni, ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi. Waawataa feƴƴude ɗon. O cippina barki ɗon. Jooni non, ɗin ɗon wi'aaka ko yo yaltin ɗi nde wootere. Woni jooni ñamaande mo ñawli Allah 200 euros. Fii ko jonne miskinɓe ɓen. No o heɓiri, o jonnira seeɗa, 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 haa ñande ɗi timmi wo. Hara ko ɗon woni ko lutti kon. Kono na yo morno ɗon o fanka. O wayno jooni ɓay fewndo ko tano hari o annda wonde ɗum no waɗɗi, ma o annda jooni ko jelu, juste ko jelu ɗon o ittude. Non tun gaynata dey. Yo hotto, kono o wi'a ɗo, pellet, si ɓuraali jaasaali. Maanaa mi haanaano ittugol hay wano ɗii ɗo. E jooni non, ɗin ɗon wona ka daande makko, o yoɓira seeɗa seeɗa. Wa billahi tawfiq. Ok, mi ɓurtalanta ɗo, wano si tawi jooni wano awa hitaande kala mo waawi kontirde, wano si kala hara mo heɓude mbuɗɗin, kono hara ɗi alaa tawtindirde, wano o konta jooni hitaande arde kala, o itta zakka, kono o waɗa ka hakkille, o anniyo wonde ma haray ko zakka ko feƴƴi kon, ko ɗum ɗon woni o yoɓitude. Haray mo waawi gerdude non, hara hitaande kala o ittiray non ka haray. Kono o heɓiri, o inata ko ɓe hitaande, hitaande. Kono jooni so o waawataa ittugol ɗi fof, o anndi ko ñamaande, ko moƴƴi ñamaande, ko yon tigi yoɓu heña, heña. Ɓay o anndaa ko non arata yeeso. Ko berno o heɓiri wo, yo ittu. So waawi ittugol ɗi fof e nder hitaande wootere, awa. Si tawi o waawataa ittugol ɗi fof e nder hitaande wootere, yo ittu no o waawiri o, seeɗa seeɗa. Ko tawi ittu non jooni ko tuma hewti hitaande timmiti o itta ɗon seeɗa, wona kadi haa hitaande timmiti o itta ɗon seeɗa, tawno mo waawno ittugol ɓuri ɗum ɗon e nder hitaande wootere nden. So tawi faamike. Awa, faamike. Albarka, on jaaraama, yo Allah ɗum jotti aljanna. Assalamu aleykum. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Barka. Oustaz Abdallah, ɗo waawi addude nelal ngal, nelal ɗon goo ɗo, sabu no yimɓe ɓe no Naam. Naam, docteur, haray adi mi landaade landal ngal, haray ɗen anndintina jamaa o waɗugol étoile 61. Ɗen anndintina kadi jamaa on, inchallahu, ɗiɗo jawaabuuji feƴƴuɗi e kesi fof, haray no ko YouTube meɗen, inchallahu. Docteur, haray ko woɓɓe musidɓe meɗen ɗo lanndi wo ɓe jentike ɗo ɗen muhaadara mo waɗɗo ma darsu, ko yewtuɗo fii ɓure juma. Wo e nder ɓe yewtere nden ɓe anndaa si ɓe nanaari woni moƴƴa, maa si ɓe faamaari ko maakuɗon kon no yiɗaa janngugol suratu Yaasin e ñalaande juma, maa seeken ɓe naninaari. Wo haray ko ɗum ɗon ɓe faalaa humpitagol. Wo kadi e bimbi juma, wo ko sunna e juulirgol suratu Sajada. Wo haray noon si tawi on tigi heɓaari feere juulirgol ngol fow e darɗe ɗen, e darnde aranere nden, si mo waawi senndude ɗi e suratu Sajada, waɗa ɗe e darɗe ɗiɗi ɗen subaka on fii tun yo heɓu sunna on. Haray si sunna on hawri ɗon, maa si tawi haray sunna on heɓaaki ɗon. Ko ɗum ɗo woni lanndal ɗimmal ngal, inchallah. Ko mi tanƴinaaki haray ko min, maa hara ko kanko ni faamaali moƴƴi. Sina hara ko ɗenngal an ngal wowli ko tawata ɓernde an nden, kañum anndaa. Wonde haray mi inni janngugol suratu Yasin e ñande juma haray no yiɗa o, ko suratu Kahf. Suratu Kahf mi waɗi darsu e de ko mo yaali ɗo. O anndi, musidɓe men goo, ɓe heɓi faljere, ɓe yeddi wonde janngu suratu Kahfi wonde ko sunna. Ɓe inni ko bid'a, hadise arɗo ngo sella. Tawi ko faljere ko e deftere, ɓe yii no jillondiri ɗon e piiji goɗɗi goo, janngugol suratul Waqi'a, ma e suratul Mulk. Ɓe ronki faamude tigi on. Ka raɓɓi ɗon, janngugol suratu Kahf e jemma juma, ma ñande juma, ko sunna tabutuɗo. Hadisaaji ɗiɗi no are muɗum no selli. Goɗɗo goo, laawol goo, ɓe inni ko mawquf. Kono laawol goo, ko o marfu. Cheikh Albani no sellini mo. Fatwa Cheikh Bun Bazi on ko ɗum o maaki ko sunna. Cheikh Uthamin ka fatwa makko o wi ko sunna. Cheikh Albani wi ko sunna. Ibnu Taymiya wi'i ko sunna, kono toɗɗagol ɓaawo alansara, ena ko ɓaawo alansara ɗum janngete, ɗum ɗon ko bid'a. Ibnu Qayyim o wi ko sunna. Hay'atu Kibar Ulama e Saudi ɓe waɗi fatwa wonde ko sunna. Ko sunna tabutuɗo, ɗum ɗon mi wowli ɗum ɗon. Amma suratu Yasin o woye. Suratu Yasin ko ari e mum kon fop, ko hertori ɓural kon fop, hay hunde ko selli e muɗum ala. So ndaari si ɓe heɗike jooni tafsiru an on, neeɓaali foti ko min janngi suratu Yasin, miɗo yewti ɗon seeɗa fii muɗum. Amma ko on woni lanndal ɗimmal ngal ɗo? Mais Cheikh Abdallah, e ɗon wondi? Ko fii suratu Sajada, ko sunna bimbi juma on. Janngugo no jeyaa e sunnaaji juma ɗin, janngugol ka julde subaka suratu Sajada. Ko woni sunna kon, darnde aranere nden, ko yon tigi so janngi Fatiha o gayni ko waɗa suratu Sajada on fop makko. Darnde ɗimmere nden so gayni Fatiha, o waɗa hono suratu Dahar. Hal ata alal insan, haa ngol timma kadi few. Amma taƴutugol ɗa waɗa seeɗa, seeɗa ka darnde aranere, seeɗa ka darnde ɗimmere. Wano Ibnu Qayyim no wi ɗum ɗum wona sunna dey, Nelaaɗo kañum ko timminayno. No yona non. Nande ma hara yonata. Ko on tigi heɓi ko janngi wo, hay si ko Fatiha tun, on tigi janngi ka subaka, woni ko subaka juma, woni ko subaka goɗɗo goo, hay si ko non tun yonugol ngol hara yoni. Kono si ko timmingol tis waɗa sunna on, ko Nelaaɗo waɗayno kon, ko o janngayno ɗin ɗon corteeji ɗi, ɗi non, ko ɗin o janngayno, ngola ka darnde aranere, ngola ka darnde ɗimmere. Naam. Naam, aray gasa ɓe gayni ɗon kamɓe. Naam, min udditani maaketeeɓe ɗo, Aminatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, lanndal an ngal haray ko duhiiɓe woni ko neli lan ɗo. Ɓe maaki wondema hiɓe teenotonoo ɗo mooɓondiral e jokkere enɗan lewru kala, ɓe fottayno, ɓe waɗa dow hiwrondiral jokkere enɗan. Haa non e nder ɗum, ɓe watti nder ton, ɓe inni jooni tuma nde fotta wo, hara yo Alqur'aan on jannge. Hari non wo ɓe janngayno, si fottaama, kamɓe kadi ɓe ƴettayno Qur'aan on ɓe jannga. Wo ɓe humpitii ɗum ɗon, hara hinaa ko tippaa e binndi, ɓe acciti kamɓe. Jooni non haray hiɓe faalaa yahude ɓe tawde mooɓondiral ngal, ɓaa wonde haray si faatunde waɗi ko ɗon hiwrondirte, maa ɗum ɗoo ko ɗon fow waawata yiidude, ɓaa haray ka leyɗe portoɓe ngaa ɓe wontiri. Jooni non haray hiɓe lanndi, est-ce que ɓaa ɗum ɗon hino tawnoraa ton, hiɓe waawi yahude ɗon ɓe tawde jamaa on kaa, ko honɗum haray sariya on wi'i fii ɗum ɗon? Si faaminike. A faaminike. Si tawii ko yahugol fii janngugol on Alqur'aana ɗon, ɗum ko bidi'a. Ko wi ɓe naniri ɓen, min miɗo tawti ɓen ɗon, hara ɗum ko bidi'a. Si tawii non ko haaju goɗɗo go ɓe no yaade, ɗum tawtiiɓe ton, kamɓe ko ɓe faandi ko yahugol fii jokkere enɗan, si tawii mbuuɗi no wallineede, maa goɗɗum goo, si ko ɗum non ella alaa, kono ko ɓuri moƴƴude, si tawii tun ɓe aadori wonde kala ko tummbondiraa ɗon, ko Qur'aana wona e senndeede jannge, ko ɓuri moƴƴude kon, kamɓe yo ɓe jonnu. Si tawii ko ittetee ɗum contribution on, yo ɓe jonnu, hara naa yo ɓe yahu kamɓe. Ɗum noon ɓuri moƴƴude. So ɓe yahii tawa wonaa ɗum ɗon ɓe wuggani, wonaa ella. Kono no wugganagol ɗum ɗon jooni, e waɗa lewru kala, ko yo fotte nokku kaari, e ñalaande kaari, e leere kaarijo, Qur'aana sende jannge, waɗe khatmu laawi tati. Nde wootere, ɗum ɗon ko bidaa de. Ɗum ɗon haray ko bidaa. Naam. Naam, kamɓe dow ko ɗum ɓe ni jooni, kamɓe on ɓe accitiino janngugol ka ɓe tawnoo moƴƴa, kono haray anniye maɓɓe on ko yahugol kamɓe nun ɓe tawde ko fii jokkere en ɗan nden tigi tigi ɓe anniino yahugol, kono haray noon mo no maapinnooɓe kadi seeɗa. Kono jooni ɗo haray laaɓi, inchallah. Wota ɓe waɗa iltisaamu ta ɓe yahay ka tumbondiraa o, ɓe yahay tumbondirɗen fof. Wonde ko ɓe jonnu contribution maɓɓe on hara ɓe yahaali. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe nguuren ɗon fof no e jam? Yettude Allah buy. E seeɗa la mari ɗo lanndal men weldi ɗo e portooɓe. Jooni noon, ɓe wallitoto noon julɓe ɓen fayda. Ko ɓuri kon ko mi yiyata mo wallitaade haray ko naare ɓen julɓe ɓen okkoray ɓe, o jannay ɓe timpiiji ɗo fof. O okkoray ɓe wona e honno kadi? O addanay ɓe conci fii paykoy koy. O jannay ɓe kadi haala kan. Jooni noon haa quartier ko ɓe woni ɗon, ɓee ɗo déjà no monani gorko e debbo, ɓe inni wo ɓe wallitoto. Jama on hara jama on yoɓata. Jama on no duwa yoɓude. Kono gorko inni kanko wo ko fii Allah o woni waɗirde. Kono naa noon julɗo de. Kono noon o innirta kanko ko fii Allah o woni waɗirde. Mo habbi joddi ndin ko Allah. Jooni noon ñande goo noon ɓe fotti o inni lan mo faalaa deftere. Kono hara ko haala makko kan haray winndi. Min jooni si mi yeɓii deftere nden, mi addanay mo. Jooni noon mi yehi ɗo nokkugol mi tokkaa toon deftere. Kono hara alaa toon, kono Qur'aana on fof no winndi e mayre. Mi addi noon mi jonni mo. Mo wakkili noon mo janngude noon, mo faamude, mo lanndoto lan ɗum piiji. O inna Allah inni ɗum ɗo, Allah inni ɗum ɗo. Wo yimɓe ɓen ko yaasi, ɓe wowlay haalaaji ɗin fof, hara ɓe jannga ma hara ɓe faama. Donc mo ɓe no wowla ɗum ko nani o. Jooni noon la lanndi noon ɗum tawi hara. Déjà o inni kadi wo no, o lanndi kala wono winndi toon tigi ko yo salligo si jannga Qur'aana. Min ni hii, ko noon tawira. Donc ɓe yewta e fii diina o. Min ni déjà kanko si mo faala ɓay o nawyo mo waawi tuubude o naata hara o hoorata. Min ɓay hara o nawyi hara o ittay o hoorata ko o okka. So juulay kadi min na hara o jooɗoto o juula. Sifa ɗum fof min yewtay. O woni jooni noon la lanndi nden deftere ɗon. Tawi mi yaɓata baraaji, so tawi kadi hara mi alaa ronndaade bakkaatu fii ɗum ɗon. Jooni ko Qur'an traduisaaɗo, ƴi'al Arab ngal no nder ton, no binndi Arabu ɗin tigi, Alqur'aana ko winnda Arabu kono ton, kaa ko traduisa e haalaaji goo? Nder ton, deftere nden no Arabu on winndaaka nder ton. Ko woni no waɗaa binndi Qur'aana ɗin fof, deftere nden no siforii non fof, ko ɗum ɗon waɗaa ton, ko traduisaa ɗum, kono ko e haala haray ko nanta kan, ko ɗum ɗon traduisaa. Jooni ko ɗum ɗon woni janngude o faama. Jooni noon kono hara o lanndoto lan piiji buy, o winndorii noon ko deftere ton fof ko noon woniri quoi, ko woni haray na Aarabu. Ɗon na ella, ɗum ɗon no dagi. A heɓay baraaji kadi, inchallah. A waɗay baraaji, a heɓay baraaji. Yo Allah fewnu mo, tabintinna en enen kadi. No dagi, e ma'anaaji Alqur'aan ɗin si waɗaama e haala goo, no sella mo wonaa julɗo ka mema ɗum ɗon. Haray ɗo mo wakkili ɗo mo janngude. Deftere nden fof ko e suumayee mi jonnunoo mo nde ɗo lewru ndu lannu kanko hari o janngiino nde fof mayre goy. O gayni. Jooni noon question ji goo ɗum ko faamaali o lannditoo la min na hiigo ɗum mo duwa salligaade. Donc mo ina déjà wo ɗo Allah inni yimɓe ɓen duwa ka fenude min ni hii fof ko goonga kono. Mi anndaa yo Allah si tawii o tuubay. Ko woni kadi waɗirde wo fii Allah, ko woni wallitaade kon julɓe ɓen, ko fii Allah woni waɗirde. O habbi kadi njoddi ndin kadi ko Allah. Naa gooto o yoɓu mo. Ko woni tun ɓay haray o wontaali julɗo haray. Haray on parti yo lan ɗori duwa. Haray Allah no muuyi yo tuubu haray. Ɗo yo mayde haray. Torike Allah yo Allah naadu mo kadi Islaamu, Allah yo tuubu. Haray a heɓi ɗon moƴƴere mawnaande, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri na'am. E annde ɓe chrétien ɓe ɓen e juif ɓe ɓen, ɓe gomɗini, ɓe gomɗini Allah. Ɓe anndi Allah no woodi, ɓe anndi njoddi no woodi, ɓe anndi aljanna no woodi, ɓe anndi yiite no woodi. Ɓe anndi mo waɗi ko moƴƴi heɓay baraaji. Ɓe gomɗini, ɓe jaɓi ɗum few. Kamɓe ella on ko Nelaaɗo woni ɓe jaɓaali. Ko ɓay ɓe jaɓaali Nelaaɗo ko hasi ɓe inna heeferɓe. Kono ɓe gomɗini Iisa, ɓe gomɗini Muusa, ɓe gomɗini immitagol, ɓe gomɗini njoddi e moƴƴiri e bonndi fof, ɓe gomɗini aljanna e yiite. Naam. Naam, docteur, wono ɓe maakiri ɗo ni ɗen, ɓe yewtidi e makko, o wi'i si mo faala naatude ko diina, o naata ko diina, kono hara o hoorata. Yarduɓe waawi mo convaincirde ngonɗon senngo fii yo naatu, o waawa, so o naati ko diina no gasa Allah waɗa o annda kadi fii hoorugol ngol. Ka haray ɓe waɗɗaaki ɓe yewtugol ɗum ɗon, haray ko ɓe yeeto mo wonde mo naati ton nden o waɗa e ɗin ɗon fof. Ɓaa si mi faami ko ɓe lanndii kon ɗo, wonde ni mo faala naatude, kono hara o hoorata kanko suumaye. Non, ɗum ɗon ko min nde woni, ɓay min yewtay ko min woni ɗum ɗon. Parce que kene o lannoto la min ay si mi waɗde Ramadan, mi waɗay mi hooray. Jooni no min ne, par exemple, min ne an déjà aɗa waawi hoorude, déjà ɓay a nawyi, donc ko ɓay ñaama, a waawi hoorude, kono o ñaamata ko e ñallal ngal, itta ɗum ɗon, okka woɓɓe goo. Sa juulay kadi koyɗe makko ɗe muusa, o minna so juulay mo waawi ɗum immaade, o kabbira nde wootere noon o jooɗo o juula. Ɗum ɗon fof mi sifike. Ɗum noon, ko min wowli ɗum noon ni. Aywa, gasi jooni mi faami. Barakallahu fiik. A ɗon faamike, kono ɓe o fiɓa noon wonde hoorugol no ko farilla, ko tugalal e tugalal Lislaam. Tawi noon on tigi o waawata, sabu nayeego ma nawnaare, wani mo newnana etugol, si tawi ko nayeejo, ɓay ɗum noon kadi ndikkata. Si ko nawɗo kadi mo tanginaaki ndikka e nawnaare, mon no sella ka o eta. Kono noon ko yon tigi fiɓu wonde suumaye, hoorugol suumaye ko tugalal e tugalal Lislaamu ɗen jowi. Naam. Naam. Kadi no lanndi lan ɗo, so tala wawi ɓeydude e ɗon lanndal ɗon. Awa yacco ɗon seeɗa, sabu no yimɓe ɓe no ɗuuɗi ga, nana ɗo juutinaali haa. Wagutu on ɗon, wagutu on yahi goy? Yehi, o yehi moƴƴana. Yehi moƴƴi jooni, leera 2 on fayda timmi. Neeɓata de. Gasi awa jooni. Ok, jooni ko minti 5 tun jogiɗen ɗo ɗum. Yo Allah hokku baraaji ɗin haray. Assalamu aleykum. Amin, amin. On jaaraama, barka. Awa, minti 10 jooni, inchallah. Mi udditande ɓeeɗa. Naam, ɓe maaketeeɓe Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama toon. On jaaraama. Docteur en, assalamu aleykum toon. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tan alaa toon? Jam tigi to ɗa, nana mon hay fi ɓe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Min docteur en, lan mari ɗo lande ɗiɗi ɗum na juutude kadi haa. Aranal ngal ko wona ni onno julɗo, neɗɗo julɗo, jombugol mo wona julɗo, est-ce que hara ɗum no tagi? Si tawi ko chrétien jo ma juif jo, ɓeɗo no dagi ka jomben, enen julɓen ka jomben rewɓe maɓɓe ɓen. No aña noon, fii wota ɓiɓɓe ɓen ƴettoy diina nena mum kan, kono no dagi noon. Si woni noon kadi. Hara ɓe jaɓaali, hara mo jaɓaali ni naatugol ko diina men, hara est-ce que ɗum no dagi tigi tigi? Ko ɗum wonde ko wolde ko e ɗo. So naati ka diina men, hara enen karay ko julɗo ka. Ko wonde nge wolde ɗo ko ya jombu kanko yahay ka coociru, an yaha ka juulirde. Ko ɗum wonde nge wolde ɗo no dagi. Hara ko yaw kanko ka coociru ma ko to, an yaha ka juulirde, fotto suudu. No dagi, no aña noon. Tawi ɓe ƴettu diina nene muɗum. Kono no dagi. Min ni wona ɗiɗaɓal ngal ni si Nas wonno ari ka suratu Maida. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. Idha ataytumuhunna ujurahunna. Naam. No dagi. Min ni lanndal ɗiɗaɓal ngal ni, si goɗɗo ni acci juulugol, acciti julde nden, fara ko ara noon ko kenen kenen mo juulata, walla ni kenen mo juula ni subaka o ɓen fanaani, ara mo juulta alasara, ara mo jokkindirta, hara on ɗon ko onno, on ɗon ko juge, on ɗon hara jugete keefeero ka haray no jugetaake ko keefeero. Haray ko lande ɗen no wara. On no yeddondira moƴƴino hakkunde karamokooɓe ɓen. Woɓɓe no inni haray woni keefeero. Wano Imam Malik, ɓee ɗoo wi'i o woni keefeero. Kono ani ko feeñi ko e hadisaaji ɗin, aɗa maaki, "Bayna rajuli wa bayna al kufri tarku salati. Wa man taraka salat faqad kafara." Aw al ahadu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman taraka salah faqad kafara. Hakkunde neɗɗo on e keeferaagal ngal, ko lombi ɗon ko julde nden, mo acci julde hara woni keefeero. Yan non acci ko so tettike few, ka hay si ko wonde o acci, wonde o waɗi, haray konte o acci. Ko ɗo yeddondira won Cheikh Albani e woɓɓe goo no yaari wonde ko si tawi o acciti few, tawi o juulata asalam melew, o ɗo haray woni keefeero. On si mo juulde wonde, mo accude wonde, haray ko konti ko naafiqiijo, ko wonaali keefeero laaɓuɗo poy. Kono noon haray no hulɓini dey. Naam. Ara njaram, Yalla yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Ara, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Amin, barakallahu fiik. Naam, docteur, ko anndi haray ɗo yimɓe ɓen no ɗuuɗi, kono si on sentoyke ɗo ɗen e lewru arayndu, haray miɗo faalaa yo yanñan min e o masala ɗo ɗe moƴƴa, e nde tawata noon haray e ɗo no wondi e jiɓa e seeɗa, e buy wonday taw e on tigi haa heɓa ɓiɓɓe buy si wiya men ƴettindiri. Haray so seenoyke ɗon, miɗen faalaa yo laɓɓinan en ɗon kadi moƴƴa. Woɓɓe kadi wonday e sonnaaɓe portooɓe ɓen, hara on tigi no ɓe felliti, on tigi gonɗina hay huunde, on tigi juulata, yahata ko église, watta hay huunde, e gonɗina hay huunde e diina. E ɗin ɗon piiji fof no waɗde gaa, kono jooni, si Allah muuyi on seenoyke ɓaande yimɓe ɓen no ɗuuɗi, ronkere kadi waɗi, e men ko ɗum ɗon fuɗɗorten, inchallah. Assalamu aleykum. Inchallah. Inchallah. Aleykum salam. Barakallahu fiik. Mi udditana ɓee ɗo, kono ɗum na ɗo yehi. Naam, ɓe naatuɓe ɗo, naatirɓe email ko Diallo windi. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko min ga? Naam, ko onon docteur en no jenti on ɗo. Salamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, on jaaraama moƴƴa, mi weltike seena e mon o. Awa, yo Allah welto. Eyi, haray ko, awa, haray ko lande ɗiɗi mi mari ɗo ɗen ko mi lando. E ko adii kon ko duɗal men udditi ɗo ɗen, hara ko sonnaaɓe e worɓe fof woni janngudude nder ton ɗen. Tawi hara jillindirgol ɗon ɗen sonnaaɓe ɓen e worɓe ɓen fof janngugol nder ton, so tawi ko haray ɗum ɗon ko honno woniri? Ko e groupe ka, ko duɗal ni? Ii, ko e groupe ni ɗen, ko WhatsApp. Ii, no sella, si tawi ko jannde, ii, no sella ka worɓe e rewɓe fof hawta ɓe jannga, madama haray na haalaaji wonooji hakkunde yette soɓe ɓen wona e wowleede, no dagi. Ah, ok, ok. Lanndal ɗiɗaɓal ngal kadi ko goɗɗo goo takko an ɗo ɗen mo woni ɗo ɗen. E o inni ƴiiƴam makko ɗan ɗuuɗay ko ɓanndu makko, o yaha noon ko labtaani, o yaha o ɗuyta ndi ƴiiƴam ɗam. So arti tawa noon, e nden ñannde, o inna lan o juulata. Mi inna mo, "E, a juulata?" O inna, "Hii, ɓay mo yahi mo okkitoroyi ƴiiƴam ko labtaani, o alaa juulde nden ñannde ñallal ngal fof." Mi inna ɗum ɗon le ɓay haray ƴiiƴam ɗan alaa yaltude e ɓanndu maa ndun, iɗa duwaa juulude. Hara ɗum ɗon haray ko honno woniri? Kanko ene mi lanndano mo ɗum ɗon kadi. He, o waɗi faljere. Hay si tawi neɗɗo no barmi ƴiiƴam no yaltude hatta o juula. Subhanallah. Si tawi ƴiiƴam nan ko ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol, ko ɗum ɗon haɗata sonnaajo juulugol. Kono fii o yahi o okkitiri ƴiiƴam, hay si tawi batte ƴiiƴam no ilde ka ɓanndu makko, ko bee o juula. Forcé o juula. Ko gorko, ko gorko. Ko gorko. Ko gorko, min mo e no moƴƴi kono o inna lan kanko o juula, o alaa e juulude. Ko falde ko min ni ko ƴiiƴam ko haɗata goɗɗo juula, ko ƴiiƴam sara ko sonnaajo, emo iri ƴiiƴam farilla, ma ƴiiƴam jibingol. Ko ɗan ɗon ƴiiƴam hatta goɗɗo juula. Ko lutti kon hay si on tigi barmi, hara ƴiiƴam no ilde, no moddi ɓanndu makko ndun fop ko bee o juula si waktu on heewi. obligatoire o juula. O waɗi ɗon faljere moɗanaande. Mi nanaali hannde goɗɗo hari no wola ɗum. Ko ɗum ɗon. Yo juulu, yo juulu de. O waɗi faljere moɗanaande. Yo juulu. Awa. Jaaraama moƴƴa, Allah hokkoro baraaji. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jooni, docteur, ƴetten ɗo ɗiɗo, min accita on nani, inchallah. Waɗen gooto nani. Wonki. No problème, inchallah. Mi udditani numéro mum sakkitori ɗo ko 64 76. Assalamu aleykum. 64. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, no jenti. On jaaraama, docteur. On jaaraama de, no alaa e mum? Ni, alhamdulillah, ɓeynguureeji ɗin no e jam? Ni, ɓe jam, yettude, alhamdulillah. Awa, lanndal an ngal ko honno ko ɗi duwaaji azkaru sabahi wal masaa'i on, haray ko duwaaji ɗiɗi. Yeru ko mi humpitii kon no ɗon o duwaa wi'eteeɗo, "Allahumma inni asbahtu ushhiduka." Wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allo? Allo? Yehi. Ɓee ɗo ɓe. Ɓoggol ngol taƴi ne? Haray ɓe yalti, awa nani, mi yaali ɓe ɗo, ɓe mi udditani ɓe. Kono, Awa en du'ondiray jooni, Hajja. Awa gasi, docteur, na problème, inchallah. Jooni haray min weltike hannde kadi, ɗanduɗen lutti buy, alhamdulillah, kono buy kadi yehi, alhamdulillah, haray min weltike fota. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah buy non. Jaaraama, albarka mooɗon. Haray min weltanike wonɓe ka laawol kisal toon fof, min weltanike Oustaz Abdallah en, e Oustaz Ahmad. Naam. Bruxelles e kala wonɓe toon ɓen fof, musidɓe ɓe fof, karamokooɓe ɓen e onon wonɓe yuɓɓindirde piiji ɗin, on jaaraama, on du'anaama, on weltanaama, yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Amiin. En torike Allah, yo Allah tawno en kadi ñalaande wonde goo. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, on jaaraama, min salmina ɓeynguure nde fof toon. Ya, inchallah, inchallah. Yo Allah waɗu. Awa, docteur, haray on jaaraama fota. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi, waɗa barke e ɓeynguure nden. Yaafo yumma mon e ben mon, naada ɓe fof ko aljanna, waɗa barke e jurriyaaji mooɗon ɗin. Waɗa ɓe darantooɓe kaa ɗoo diina. Lonto on ɓuri e golleeji moƴƴi ɗin ɓuri onon kon ɗoo waɗde ko, haray on weltanaama fota fota, inchallah. E, naam, haray docteur en ɓe ronkiti, haray ɓe seenike, ɓe yalti ka ligne. E, haray ɗen weltano musidɓe julɓe ɓen fof, haray haa ni lande ɗen no ɗuuɗi ga, kono no anndirɗen noon, haray docteur en hay so nani hito maɓɓe ngon, en anndi ɓe ronki. Sabu nan no anndirɗen noon, haray ɓe occupé moƴƴa, okkugol en ɗo leer 2 wonaa ko hoyi hay seeɗa. Kono haray alhamdulillahi, en weltanike Allah subhanahu wa taala on, haray ɓe lande mum ƴettaaka ɗo. Haray en torike yo ɓe muñño haa yontere hannde kadi, si joyi yontere hannde jaɓi. Seekuɓe men naata e ɓe ɓen, ɓe adoray ɗe ɗo lande, inchallah, sabu na ko newuɗen ɗo woni tuuba ɗe lande ɗo lanne. Sabu na no anndirɗen noon, si innama ko docteur en, haray kala no faala landaade. Kono alhamdulillah, haray kadi min weltanike sergent ɓe docteur en ɓen fota ko wona seeɗa. Yo Allah waɗan ɓe njoddi ndin aljanna, yo Allah lontinan ɓe ko ɓuri ɗuuɗude e ko laaɓi e ko dagi. Haray kadi kala faalaaɗo sarsande seekuɓe men ɓen kadi, artoyayɓe ɓen, ɓayde en anndi ko ɓuri kon jooni ko ɓe Gine ɓen natta. Haray noon ko sarsete kon hino satti fota ko wona seeɗa. Haray on nani ko docteur en maaki ɗo kon, hari sarsanooma 120 000, tawi ɓe mari 80 000, ɗin ɗo yonaali hay 30 minutes tawi ɗi lanni. Donc haray noon leer 2 ɗon haray no ɗuuɗi moƴƴa. Haray ɓe sarsuɓe ɗo, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Haray faalaaɓe kadi sarsude o no waawi men contactude, inchallahu. Fii haa nde ɗiɗo bayanaaji nde heɗe, hara ko kamɓe kadi ɓe heɓoray baraaji nder ton. Haray ɗon waawi contactude numéro 0044 79 83 28 17 16. Ma ɗum 0049 17 29 95 81 07. Ma ɗum numéro ji affichotoɗi ɗin ka écran, nde ndaaron, nde jentoɗon bayanaaji ɗin, numéro sagata e men ɓen ka laawol kisal. Haray ɗon waawi noddude ɗiɗo numéro ji nayi kala, inchallahu, e kala faalaaɗo sartande, e hara ko ustaasiiɓe men ɓen. Haray on fof on weltanaama, no min inniri noon ka début émission kadi, haray woɓɓe no udditi laawol kisalji na gooto. E donc haray noon programme ɓen ɗon on e programme ko jokkuɗen kon haray hino seedi fota, e sabuna hiɗen anndi laawol kisal haray yaaji moƴƴa, et puis laawol kisal kadi eɗen anndi en fof hadafu on ko fii diina. E haray ɗon noon ko min yi'i ɗon kon haray fii politique no wolede ɗo e fii goɗɗi goo ɓay noon. Sewti alaa to nganndaa ko honɗum e honɗum wona wowleede toon. E haray ɗo men tori ɗiɗo numéro ji ɗi men jonni jooni kadi, haray kala e humpitiiɗo suka ɗum ɗo no waawi men humputude. E haa wota taw tunninay wona karamokooɓe men tedduɓe ɓee ɗo fof no naatude waɗana en gaa konngol, ko tawde ko ko laaɓi woni nder gaa, ko tawata ko Qur'aana e Sunna woni nder gaa, ko tawata e ko ko moƴƴi kon wonɗen ɗaɓɓutude. Si woɓɓe kadi keroyi goɗɗum ngo waɗi toon ko waɗi wo, on anndi ɗum ɗon haray tunninana en ɗum ɗo haa hara karamokooɓe men mawɓe ɓe jaɓoyta seenaade e waɗa, parce que ɗon anndi haray laaɓuɗo yiɗaa ko tuuni, haray min torike waɗuɓe ɓen ɗum ɗon, haray yo ɓe sansan men innde nden, e sabi Allah, sabuna so tawi ko fii diina ɓe waɗi ɗum ɗon, haray ɗum ɗon yaada e diina kan kadi, sabuna haray ko janfa noon. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min weltanike on, min salmini on nokku kala ko hikkorɗon e ɓeynguure mon nden. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah his en, hisnana en ɓeynguure men nde, hawta en fof ka jannatul firdawsil aala. Haray yo Allah hokku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.